weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tonduluma belila mani samba lusa samba hola dubbel hammadi haruna gurela sarbe jowola giraya arafonda kay haydi farafanye duta bula yalala ba sanjala fallena ko waktu yoni ato saballa kami deji kore fulbe luma nyalbe ene jiaye ngartende kabruji mena leydi Senegal Macky Sall njilumum tonto Argentina odo subaka hande wal min nyalawma hande mo hepton ko wayte ko fate bange doccotal taw ko pijirloji sukabe tonto leydi Mauritanie Sahara Media holliti tonto Zouara ken wona nokkuji sappo yitama tona taw kadi ko nyaw bitedo denga tonto leydi Mali ken foto wonde sukabe yen bene fewi temdere jeegomo taw kadi ko burbe ngarude jangdi men jabbama tonto galle kuluba tonto leydi Guinée Conakry dirtinama taw kadi ko fate bange jojjingola mairie je nder nokko Kindia caggal nde kareli musde mbaɗi toon to leydi Gambie fedde heblo sukaɓe Afrique jooɗima toon hanki ɓe cuɓima jagoɓe cuɓima taw kadi ko ɗo waw fedde nde toon to leydi Gambie kabruji mena joolam jaɓeri ko Ali Abouba o watto goɗɗe joni jañoɗena Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde jeetati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular no mbirden e gardede kabruji mena leydi Sénégal hoore jolidi ndi toon to Argentina kanko e gardiɗo wuuro Dakar kamɓe ɗinnoɓe tawi toon oɗo hen ñalawma hande kanko hoore jolidi noon mawo sut toon doccotal taw ko fate banggue jeux olympique taw kadi ganduɗa ngal doccotal ko fate banggue ummingola taw kadi ko fate banggue pijirloji sukaɓe e jogorɗi wadde e leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum noon ma wonana fartange mawɗo wonande Afrique naaɓe taw kadi ko ngol wonata goho leyɗele Afrique taw kadi ko yuɓɓinde guel ɗon kawguel taw kadi ko bitengel jeux olympique ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale oɗo hen gorko taw ko jangguinowo duɗal jaaɓi ha teddingal leydi Sénégal woni Cheikh Anta Diop taw kadi ko wittiyanke mawɗo no fewi taw kadi ko biteɗo karam makko Kalunga Damba kam tigui holliti metti mum no fewi kanko noon temo nde o yetti toon to bowallaɗe diwoje ngal leydi France woni bowallaɗe diwoje ngal Charles de Gaulle ko toon tigui wa jagga caggal kamo jogui visa makko kam e ɗereji makko kala kanko noon wo yinno ko yaade toon tigui duɗal jaaɓi ha teddingal paris taw gam ko yidde tigui wadde toon wittoji makko fate banggue wittoji taw kadi ko jangde kanko noon wo jaggamomo dumba toon to bowallaɗe diwoje oɗo sano holliti mette makko no fewi jayde RFI e ɗum ɗo henna yidde makko yo nattu ha laaɓa ko Afrique naaɓe lebtete e keeri leydi France ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗenama en jaaha toon to falde Podor toon to falde Podor e diwan Salde taw kadi ko cuuɗi men wuuro wiyetego Mbolo Birane toon noon ko accident musɗo waɗi toon ñalawma hanki o hakkude 14 heures kami 15 heures yimɓe joyo wonnoɓe laana tawni giwno golle mumen ene garta ko nden tigui laana ka yuwi en ɗiɗ noon gawa jiitani guuri tato heddiɓe noon jiita kene maysanga kikiɗe caggal nde ɓalli ɗi ƴeewa ko fate banggue médical caggal mum ɓalli mabɓe dokkitama koreji mabɓe ɗen nelda duwaw dendagal Mbolo Biranaɓe kala ha tente koreji sisiɓe taweteɓe tonto Mbolo Birane ha joni kabruji men e ɗemgal pular toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ɗo hen debbajo to kadi ko biyetnoɗo sokhna Zeynabou Fala debbo darinoɗo darde tinde langa taw kadi ko caktono konnguli mum e haalirde witende DTV taw kadi ganduɗa jamma e ñalawma woni himɓe mum ko sukaɓe rewɓe yo cuuro yo guiwe cakani yo peew yo jid taw kadi yo gandu jomumen caggal on jamma ñalam ko wajade yimɓe ko fate Qur'anil Karima e galleji ɗi no joguirte e peewal kame moƴƴal kala jamma heccankono yalti aduna wonni sunare mawde no fewi wonande kay ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tente rewɓe wawnoɓe hettade moye jamma e ñalawma hanki noon ɓandu makko sutama nawa toon to Guénal e Thiaroye ko toon tigo wira eɗen duna dendagal ɓesgo Sénégal naɓe kala
joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen mayen kaali hakkunde Mohamed Boun Abdallah Dionne kame Moustapha Cissé Lo woni gardiɗo hoorejo jagorɗe kame oɗo hen sarɗiyanke taw kadi ko cukko gonɗo toon to sur sarɗo yejindu leydi Sénégal mbaɗi meeting men mawɗo no fewi taw kadi ɗo meeting o ko biteɗo Moustapha Cissé Lo toon to stade Marius Ndiaye dañi noon kewendi hewdi arde toon gam waddeɓe toon meeting mawɗo no fewi meeting gam kay rendinande yimɓe wonande hoorejo leydi Sénégal beele ne wawa lamtade leydi ndi hitande ujunnaje 2 ha joni keddoɗen koya oɗona fannu ma en kalaɗo hen debbo taw kadi ko sarɗiyanke wonno biteɗo Kadja Ndiaye tawno toon to sursarɗo yejindu leydi Sénégal taw noon oɗo saaha mo goɗen sursarɗo yejindu leydi Sénégal woni tikki koye sunare mawde no fewi tomo kandi o yalti aduna ñalawma hanke o subaka hande o noon ɓandu makko suutama toon to hôpital principal mo Dakar tawtorede gardiɗo sursarɗo yejindu leydi Sénégal biteɗo Moustapha Niass kame yogay sarɗiyankoɓe cettime makko taw kadi ko seedam fagala paayo dingala ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale toon to Hombola tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon tomo kayde inde waɗi toon to Hombola yimɓe hewɓe noon dañi nottare nde ɗon inde taw kadi inde nde defa tigui ko ñiri kosam ko heewi wiyede ñiri kosam subaka taw kadi ko joni foof mbiyata ɗum laaka ko ɗum tigui ɓe defno ɗon noon kene fotonde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi neɗɗo ñamnoɓe kala mbaltoy ko hôpital ne tuta deri men ne doga oɗo saaha ngo watti laabi ɗiɗi eɗen kalde men jayni men ngol toɗa wonno ko toon to Linguére ngol lawno waɗi ko toon to Hombola eɗen mbiya tan yimɓe nde ɓe mbawata rentade no fewi caggal ñiri kosam so tawi kosameje pendama so tawi tan woni ligguey naati hen kala ñamdo ɗum kam so renaki waltoyta ko toon to cuuɗi cafrirɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale Sankare wannode toon to Parcelles ma en kaale Sankare wannode toon to Kermassara taw kadi oɗo hen duwagne ganduɗa gardinoɗo toon to Blaise Diagne walta mbiyen toon to Bowal laaɗi diwaji ngal Blaise Diagne biyeteɗo Cheikh biyetenoɗo Cheikh Sako jaltuɗo aduna tawa e werla mum ne fiya kural e hoore taw kadi pistolet no fetelo ne joƴƴina sara muɗum ene tuma ko bartiɗo caggal muɗum noon dañine hewɓe tumɓe kay wonande joom suudu makko biyete wonande kay joom suudu makko biyeteɗo ndey walla tan mbiyen ndey sekka caggal noon leskoji kewɗi mbaɗama hen jaggama noon goto e sardiŋi en taw kadi ganduɗa ko toppitoɗo leɗɗe galle o biyeteɗo Faye on noon caggal nde dadi ɓe mbaɗi makko leskoji luggi no fewi kanko tigui haali o wi ko debbo kay wonande debbo jewmo séri o ko on tigui soodi fetel tottimo kanko oɗo hen gorko yo yoɓo fittandu gorko ko ɗon tigui kanko no yooɓi fittandu gorko o jaggui fetel o fayi sara muɗum oɗo sano leskoji ne jokki hen debbo noon ɓoyata ma fawe junggo taw kadi ɗum waɗi ko toon to Kermassara joni toon to Kermassar keddotoɗen ma en kalaɗo hen debbo biyeteɗo Mariama Sagna taw kadi ganduɗa ko jaadiɗo landa ACT taw kadi ganduɗa ko Ousmane Sonko kanko on jamma ñalawma heccanke walla mbiyen kikiɗe heccanke ɓe mbaɗino meeting mawɗo no fewi taw kadi ko toon to Kermassar caggal nden meeting o gasi ko nden tigui o hooti galle makko nde wonati toon noon watta wi toon tigui hoɓɓe walla ni hoɓɓe tawimo toon taw kadi ko sahi seeɗe ko ɗon tigui jane makko jooɓi fittano makko e nder suudu makko caggal galle makko wonno sukaɓe makko ɗiɗo ko ɗon tigui ɓe dondi télévision aji makko ɗiɗi taw kadi ko écran placement ene wondi kadi e kalbe makko ɗe o joguino oɗo saaha noon leskoji ne mbaɗe hen beele kadi ande hol yooɓiɓe fittandu oɗo hen suka debbo ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale landa rewmi ko Idrissa Seck yaadi makko mbaɗi batu hanke ɓe kolliti moni kala yo membo poste mum yaltina ngaalu gongu hen ngo kamɓe oɗo saaha yidde mabɓe ko rendinande landaka kene foronde milliard uji ɗiɗi taw ko koppereje franc CFA gam heɓade heɓanade biteɗo Idrissa Seck gam ƴamoyde lefol laamu hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi e wiide biteɗo Ali Saleh Dioba ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba wonande kay finoɓe landa PDS e gardugol biyeteɗo Mamadou Diop Croix kamɓe noon ɓe jeehi hanki toon to Touba ɓe jooɗodima e khalifa mo Touba biyeteɗo Serigne Mountaga Mbacké kamɓe noon ɓe kolliti wonande Serigne Mountaga Mbacké oɗo saaha mo gonen pelɓodiral gongal hakkude Abdoulahi Wade e kamɓe oɗo hen biyeteɗo Madi Keñang oɗo saaha noon ɓe kalnimo ha laaɓi ma en gartoy so en keeɓi ko ɓuuri hen labde sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Média ɓe kolliti e subake toon to Zouayrada kene fotode nokkuji sappo jiitama toon taw kadi ko ñaw biyeteɗo fève de la dengue taw kadi ganduɗa ko rafi musɗo no fewi taw kadi ganduɗa heewade ɗum ko piɗoji taw ko ɓowɗi oɗo saaha noon ne teska ɗum arin toon to Elega walla ni mbiyen toon to Boutilmita oɗo saaha noon ene teska
a tonto joyrata de mbiyatan yimɓe ɓe ne mbawata rentade woni safarum tan ko rentade no kala ɗaɗa hira woni e nder fabion ndentoɗa so tawi tan woni nguɗon ɓowgu so ngo fiɗima saranaki tan mbayata kono graɗo ñaw mbiyetengu sukunguña tawno wona hono noon ƴiyema kala corata ko jangol gona e signude daña paali kawniɗi no fewi ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen mayen kala jani witen le Mauritanie ɓe koliti wonande gouvernement mo Mauritanie yaltini kene forwonde temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi million taw kadi koye koppareje guiya e wiide jagoɗo kalfinade taaridi ɗum noon ko yidde dandude taw kadi ko nokkuji jeeɗiɗi hawdila harbi kame hawdila sharqi kala ne wonde asaba guidima ha toon to barakana kame gorgola ene wonde traja ko fata banggue cumuji ne teska nder leydi Mauritanie so tawi ndungu silti ha huuɗo ko fuɗɗima yorde seeɗa on saaha ene heewi wadde cumuji tene kadi so tawi suumi ladde suumi bonnanta tigui ko jawdi oronde tawno kañum ko toon woni guura mum oɗo sanan ko yidde haɓade kala ko fati e banggue lappi cumuji e nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen mayen kaale jandi wiyte adararen fo ɓe kolliti yogay finoɓe e nokku jeune France toon to Nouadhibou oɗo saaha goni tigui koye kayambe ya musɗo no fewi caggal nde laamu ngu oɗo saaha woni tigui e helde galleji taw kadi ko takkiɗi toon to jeune France ɓe kolliti noon wonande galle kela toon jomum holliti en mette mum no fewi caggal kay ne jogui titre foncier muɗum tene kadi ɓe kollitiɗi e dumunnaji kala ɗum tigui woni ko laamu ngu foɗanto kamene ɓe ɗaccata ɗum hande ɓe ɗaccata ɗum janggo so wona kadi ɓe keeɓa galleji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen mayen kala jani witande change ɓe kolliti wonande sukaɓe janggoɓe nder leydi Mauritanie kede foronde temedde suka janggoɓe todduɗa janggoɓe nder leydi Mauritanie ha keeɓi ko wiyete seeɗan fagal men woni baccalauréat hikka noon binditaka e duuɗe jaaɓi hatir caggal kayde leydi Mauritanie yaltini wonande kay kuulala kesal wonande kala mo dañi e duuɓi nogas e nayyi fayma duuɓi nogas e joyyi yahata toon to duuɗe jaaɓi hatir e mbasi tan bandiraɓe kala janggowo yo tinno dañira baccalauréat mum duuɓi sappo e jeetati ɗum ɓuuri hande ha fayma duuɓi nogas e taw kadi ganduɗa ɗon duuɓi nogas e joyi aɗa wadde tudal jaaɓi hattide mele mbawa gollade lawa ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen mayen kaale jani witende sawta sharqi tonne kadi ɓe kolliti toon to nema e cukalel dewel taw kadi guel yummum wino yo yaha to kisinto o yaya to wañto walla tan mbiyen to defirde to lawƴiya kaake gonɗe to nde ndew yeehi noon watta widdi hal gonkal toon kala yonata ko ɗon tigui wocci siwo o fayi to woyndu galle mabɓe gam yidde sefde bagal ngal noon foltimo guel nato e nder woyndu to caggal aɓe jiiloma aɓe jiitimo nder woyni to caggal nde koninkoɓe faabu ngari jaltimo guel heddodaki e wonki maggela caggal nde loskoji waɗa hen tawati ko guel jangel toon wona angel duña toon eɗen mbasi tan yimɓeɓe ne mbawata rende ɓiɓe men faade beeli ha e ɓulli ha e boyli kala ɗo wawi wonde ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen mayen kaare jani witen limora silon ɓe kolliti wonande police finaɓe noksota pitti beddaji noksot pittir ɗum noon ko ɓeɗo hen wiye yelotoɓe taw kadi ganduɗa yelotoɓe ne keewi ha ɓurta o ganduɗa jomum so tawi jangguino meccal wonɗo wawi hedde walni so jomum jangguinama bindol wonɗo wawi hedde kala ko jomum jangguina wonɗo wawata hedde tawno neɗɗo wonɗo wawi hedde ko wona jeelade tan darade boline yelo ɗum saabi noon ɓe darima gam yidde fittude boli noksotala gam yidde ittude ɓeɗo hen yelotoɓe taweteɓe e boli ɗi kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen mayen kaale janiɗo el haddite ɓe kolliti subaka hande o kene foronde sappo e 5 million yeehi hay goto andaɗo naati taw kadi koye koppareje guiya oɗo hen gorko wonno tigui golle makko weccitade koppareje caggal noon waari ɗon ɗo poste police taw kadi ko yaltirde noksot ko ɗon tigui o gaari werla makko e nder werlaji kala gam yidde walde ɗon ha wettene kadi taw woɗɗani police hay seeɗa kuntal werlaji police ne taarimo ɗon ko wona ɗum konde o fini o yeehi toon to auto makko tawi tigui ko weer auto ne heela kene foronde sappo e 5 million koppareje uggo yakkiɗɗo ene biftani nawa ha laaɓi oɗo saaha noon wonanimo hen mette mawɗe no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen mayen kaale territoire journal ɓe kolliti wonande toon to ɓoggue sitine waɗi hanki tene kadi taw ko sitine mawɗo no fewi taw ko sukaɓe yaadiɓe taw kadi ko cetal bitegal Iran Mauritanie kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko wiide ɗo hen biteɗo Biram yo ɗaccite ha laaɓa yaaha tawtoya sarɗiyankoɓe taw kadi ko fodde joɗade hande toon to sursarɗiyeji ndu leydi Mauritanie sen gewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali Ibrahima Boubacara Keita jaɓɓima taw kayen fota wonde temedere e jeegom suka janggoɓe nder leydi ndi temedere e jeegom suka janggoɓe nder leydi ndi kaw kadi gonɗa iwi tigui koye nokkuji jeenaya taw ko nokkuji jangguinirɗi teskama noon jangde leydi Mali hikka ɓuuri garɗude jangde ko sukaɓe rewɓe taw kadi ganduɗa ko sukaɓe rewɓe tokkosɓe dañɓe ko fate banggue baccalauréat mumen woni seeɗan fagal mumen taw kadi ganduɗa oɗo saaha mo gonnen ne teska e
leydi kame jangde e gandal kala oɗo saaha ne wasiya sukaɓe worɓe nde ɓeytata sembeji men faade gandal kame jangde ene teska e nder leydi Sénégal ko sukaɓe rewɓe ɓuuri garɗude jangde hitande hikkande kanko hoorejo leydi Mali ne o tottiɓe ko fate banggue o tottiɓe ko fate banggue jeenari beele kadi gam hirjindeɓe ko fate banggue gande haaɓe ɓuura wawde ƴellitade ha joni toon to leydi Mali keddotoɗena ma en kaale ɗanleɗe ndewani lawol kene foronde temedere capanɗe joyo taw kadi ko ɗanniyankoɓe malinaɓe boyonkino wonnoɓe toon to leydi Liby ne tampane cufra ne gonno e kasoji kañumen garti taw kadi ko kañumen tigui ɗaɓɓiri yo gartirama noon toon to Bowal Ladi woji ngal Modibo Keita jaɓɓimami toon jagorɗo biteɗo Yahya taw ko jagorɗo ganduɗa kalfinaɗo gueɗe caggal nder leydi kamɓe noon oɗo sa gueɗe caggal leydi kamɓe oɗo saaɓe tawe e nder Bamako e hoore muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en jaaha toon to Tombouctou wonande campagne hirjino kamɓe finjino ɗum tigui woni ko waɗata toon ɗeɗo hen balɗe kala ha tenti ñalawma hanki o kamɓene findino ngo ko wiide kay neɗɗo ne wawi ngakkede terɗe e ɓandu taw kadi ganduɗa ne wawa janggude neɗɗo ne wawa wasde jogade koyɗe taw ne wawi yettiyade cuuɗi jangguirɗi jangguine kamɓe noon hirjino ngo ko findinde jinnaɓe kala joguiɗo ɓiɗɗo ngakkaɗo terɗe ko wiyete handicapé yo tinno nanna ɗiyum e cuuɗi jangguirɗi beele ɓiɗɗo jangga neɗɗo ne jogo junggo woto o jangga neɗɗo ne jogo yitere wotere o jangga neɗɗo ne wona paho o jangguine neɗɗo ne wona muumo o jangguine neɗɗo hande ene wona hay gumɗo jangguine neɗɗo ne wona taw kadi ko laƴowo jangguine neɗɗo ne wona mo ala koyɗe jangguine ɗum noon jangguinaɗo kala ma dañ ko woni ma dañ ko wawi tene kadi ma dañ ko wawi fanorade e gurdam mum ko wona jelari ɗum noon kamɓene ko ɗum tigui woni lappol mabɓe taw kadi koye nder falde Tombouctou taggal teskede toon yimɓe tan taw ko ngakkaɓe terɗe no fewi no kewi e nder falde Tombouctou ha joni toon to leydi Mali keddotoɗena ma en kaale BBC Afrique ɓe kolliti wonande e lundiɓe londaji lunde leydi Mali ken wona capanɗe tati landa kamɓene ɓe jooɗima hanki ɓe mbaɗi ko wiyete plateforme taw kadi ɓe tafi ko fedde mawde no fewi kamɓe kala ɓe dokkodiri hoolare kamɓe ciifanɗe gam wiide ɓe oɗo saaha mo gonɗen ndeɗo hen fedde ma nde tafoɗo hen gam haɓade kala ko fati e banggue guyka taw kadi ko guyka sumgoji kala ko fati e banggue ke noddittako taw kadi ko potal e nundal e nder leydi ndi koɓe firtoɓe ha mema leydi ha oɗo saaha mo gonɗen siftinde ona wonde lundo ngo ha tente oɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé jaɓani tigui notade junggo weeɗingo taw kadi ko junggo Ibrahima Boubacar Keita ko wimo yo arɓe mbadda beldala sen gewi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen lebbi 6 caggal nde sumgoji mbaɗi e nder leydi ndi taw kadi ko sumgoji ko fate banggue mairie ji kame ɓeɗo hen wiyeteɓe conseiller en e guilde ɗon ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto joɗinoki caggal kadi nde fitinaji mawɗi mbaɗno e leydi ndi ha ganduɗa yo gay nokkuji pirta kono noon sumgoji mbawata wattude koye maslaha tan ɓe mbawa feccude e laamu ngu kamɓe lundiɓe e laamu ngu kala kono noon addi luural manggal no fewi toon to Kindia caggal noon wonande kay toon to Kindia nde ɓe jinno joƴƴinde taw kadi ko ɓeɗo hen halfinteɓe ko fate banggue disnodirteɓe e nder nokku Kindia kamɓe nokkuji kewɗi kala hakkude landa IFDG no wonde landa RPC taw kadi ganduɗa yo landaji perɓodiri toon waɗi piile musɗe no fewi ha waɗi hen gañiɓe ɗo sahana ɗum dirtinama andaka taw holde ɓe porata kay wawde joƴƴinode mairie ji mabɓe kamɓe ɓeɗo hen halfinteɓe ko fate banggue disnodirteɓe e nder ɗiɗon diwanuji kala sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire accident musɗo waɗi e nokku biteɗo Abossé nokku biteɗo Abossé nokku biteɗo Abosso jafoɗon nokku biteɗo Abosso Asuba toon tigui accident waɗi taw kadi ganduɗa ko remorque mawɗo no fewi taw kadi ganduɗa oɗo hen remorque taw kadi ganduɗa o rentorno kanko hoore makko remorque goɗɗo ko ɗon noon o tinani o ɓuɓɓodiri e o ɓuɓɓi e nder ɓalal gotal wonate galle caggal nde wonata galle he nde ko nden tigui o ramisi moto goto taw kadi wonno e moto ko professeur jangguinowo ko fate banggue ɗemgal anglais ko ɗon tigui kadi o feeri yimɓe tato woɓɓe kamɓe kala ɓe duttima e joni oɗo sanama tawi juuɗe dadiɓe gam loskoji jokkude hen siftinde noon toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo sa woni donc luma jarriba ko fate banggue sumgoji jogoɗi waɗi ñande 17 nduɗo hen lew taw kadi ko fate banggue sumgoji ɓen disnodirteɓe e nder leydi ndi kame mairie ji kala toon to leydi Gambie fedde heblo sukaɓe Afrique jooɗima toon ñalawma hanki o e taw kadi ɓe jooɗi ko toon to wiyete ferfeñe ɗen joni no waɗi fayida no fewi caggal nde ɓe cuuɓi e hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique oɗo saaha mo gonen taw kadi ko toon to leydi Gambie hoorejo fedde noon ɓe cuuɓima ɗum caggal nde ɓe guiwe diwanuji kewɗi won hen iwɓe toon to ferfeñe gari taw
yewtere toon to ferfeñe woni hen iwɓe toon to Duta Bula woni hen iwɓe ha toon to Yalal Ba woni hen iwɓe ha toon to Sandiala Falena woni hen iwɓe kadi ha toon to woni hen iwɓe ha toon to Mbalena Mbalen Sadiala nokkuji kewɗi Sadian nokkuji kewɗi kala nottima kamɓe noon oɗo saaha mo gonen toon to leydi Gambie woni gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ko biteɗo Oumar Ka woni cikko makko dewɗe makko biteɗo Abdoulaye Diallo taw kadi ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal fedde nde wiyete ko Hassana Diawo dewɗo e makko taw ganduɗa so tawi wala ɗon wiyete ko Amadou Ba goɗɗo moftowo ngaalu wiyete ko Yiɗa Diallo taw kadi ganduɗa dewɗe makko so tawi wala ɗon wiyete ko Alpha Ali ngol cuɓugol noon waɗi ko ñalawma hanki o toon to leydi Gambie kamɓene ɓe kolliri hen beele mabɓe no fewi e tuma kadi ɗo saaha mo gonɗen nde fedde heɓde sukaɓe ni ko wawi dara toon jooɗat toon taw kadi ko jonde fayo dinde no fewi sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Ghana Burkina Faso kerol Ghana Burkina Faso e poste biteɗo Zigou Louye walla mbiyen tan e nokku biteɗo Jaga no mbalɗa mbiyen nokku biteɗo Jaga Tuli ko kerol hakkude leydi Ghana kame Burkina Faso e to noon nana Akufo Addo ko hoorejo leydi Ghana kame Roch Marc Christian Kaboré hoorejo leydi Burkina Faso e kamɓe kala ɓe potiri toon gam uddide toon ko fatte banggue barrage kuɓɓam taw kadi kuɓɓam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko waɗa hen e ngaaluji ko noon kene fota wonde 55 milliards koppareje franc CFA e 21 milliards yaltinɗum ko boñmo windere hen sappo e tati yaltinɗuma ko ɓeɗe hen witeɓe union européenne ene wondi kadi e pelle goɗɗe jaltine gam walliddeɓe e beele kuɓam dañe ha toon to Wagadugu iwde nokku biteɗo Bula nokku biteɗo Bulgatanga nokku ɓe Bulgatanga fayma toon to Wagadugu kene fota wonde kene fota wonde 225 taw kadi ko kilo taw kadi ko kilovolt taw kadi koɗo ganduɗa ko ɗum tigui woni ɗam ɗon a kuɓɓam mbaɗanama hakkude leydi Ghana kam e Burkina Faso e sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to Niger ñalawma aseɗo seppoji musɗi mbaɗi toon kene wona ujunnaje jeetat neɗɗo jippima taw kadi ko sukaɓe finoɓe toon to ñami gam hollirde metti mumen ko fate banggue kuulal taw kadi ko ngaalu cuɓagu taw kadi suɓana ko ɓesguji leydi ndi taw kadi ganduɗa oɗo saaha mo goɗen laaɓa ngu ne yeebiɓe ha ɓurti ko wona ɗum kono ñalawma hanki o ɗaccitama toon toon to Joori accitama toon sukaɓe tato walta mbiyen yimɓe tato taw kadi ko addunoɓe toon dillere ha seppoji mawɗi mbaɗa toon caggal kay nde ɓe taƴanno ñawore lebbi jeetati ɓe mbaɗi ko lebbi jeegom kamɓe noon ɓe ɗaccitama tuma kay caggal nde ɓe jagga wonande wiyede ɓe gaddi toon fitinaji mawɗi no fewi ha yimɓe hewɓe jippe booli gam wadde toon seppoji mumen toon to Nigéria worɓe ɗiɗo gembotoɓe hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi gandama e goto wiyete ko Atikou Aboubacry taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo cikko hoorejo leydi Nigéria hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ha fema hitande ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi e laamu Obasanjo kanko noon wayarata koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho kanko tigui woni gañiɗo taw kadi wo gañi ko neɗɗo goɗɗo mo yaaduno taw kadi ganduɗa ko fate banggue landa mabɓe e landa mbiyete ka PDP kanko oɗo saaha mo gonen kanko oɗo hen mbiyete Atikou Aboubacry kanko tigui woni ƴamoyow hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi lefol laamu e nder leydi Nigéria wo ƴamdoyte noon koye mbiteɗo Mouhamed Buhari taw kadi ganduɗa hen ko gardiɗo landa mbiyete ko APC toon to leydi Nigéria toon to Cameroun sumgoji hankiɗi waɗi fitinaji mawɗi no fewi toon to Bamenda toon to Yaoundé holliraka kam fitinaji holliraka haydara toon kam sumgoji ɗi ndewi lawola kono toon to Bamenda worɓe joguitiɓe garino e nder legal biyetegal legal biyetegal baftu e legal biyetegal baftu toon tigui ɓe nanno caggal ka yiddeɓe dupput toon bureau ji kewɗi hawre noon dadi ɓe jiiɓe pellodiri ha wuuli jaw yimɓe tatto mbasen pittali men taw kadi ganduɗa ko ɓeɗon arnoɓe joguitiɓe armée ji ko wona ɗum ko noon sumgoji ɗi ndewi lawol kene wona million ngaji jeegomo e piccal joyyi ɓiɓɓe leydi ndi jalti kono teskama noon yogay mabɓe kay e jawi ruttade galleji men law kikiɗo hay goto yiyaka toon ko wona ɗum ko noon kene wona temedde joyyi e taw kadi ko bulletin wonande kay lundo ngo ɗum tigui woni ko majji ha oɗo saaha mo goni yitaka taw ene teskakam oɗo saaha ko Paul Biya jogori tigui ɓaftude ha laaɓa guel ɗo hen kawguela tan to Gabo jappuɓe noppi men ne paari ko fate banggue résultat ji jaltugol jencude e sumgoji bannoɗi ñande aset jawtuɗo hen ko fate banggue sarɗi yankoɓe e jogorɓe joɗade e nder leydi ndi kam e mairie ji kala ko wona ɗum ko noon ne laaɓe fedde taw kadi ko union africaine ma jooɗo kikiɗe kirɗo hande o ɗoɗo jarten joni ɓoyta mabɓe jooɗo taw kadi ɓe jotto ko toon to hôtel boulevard gam saktude konngol mabɓe e yesso jaydi yankoɓe ko wona ɗum kono landa PDS taw kadi ko kalfinaɗo konngol laamu holliti oɗo saaha mo goni landa PDS ɓafti yogay nokkuji kewɗi ko wona ɗum ko noon 4e arrondissement mo Libreville
wila hakkunde oɗo henna biteɗo sambriére en wondi kadi e sambriére ne wondi kadi oɗo henna en wonde landa PDS kamɓe jadata dawala ɗimmala ko wona ɗum konon gonnoɗo gardiɗo sursaɓeji leydi biteɗo Guy Zuba Ndama kam tigui fiya toon to kula muttu yalte coursiji ɗi ha laaɓi ha wiccera oɗe sa noon résultat ji nana jaltira seeɗa seeɗa kono kam ko fate banggue jonde jogorno joɗade toon to sursaɓeji leydi dawal sappo e tati ɓiwala lundogo jogorani hewde toon no fewi toon to RD Congo caggal cummus mbargo toon ñalawma heccanki oɗo ñalawma hande laamu leydi ndi waɗi sunare balɗe tati darapoji kala gartirama ha hakkude ko wiyete ararayuji ɗi kene wona capanɗe joyyi neɗɗo mbasi pittali men kene wona yimɓe temedere cummi hen cummus ngo no fewi caggal kayde accident musɗo waɗi e lawol nokku biteɗo mbutta taw kadi ganduɗa ken won temedere kilométre hakkude mum e Kinshasa caggal nde camion citerne mawɗo ne fewi jolnoɗo ndelam kuɓam buɓɓodire camion goɗɗo ko ɗon tigui jeygue ruppiti yimɓe hewɓe cumi hen toon to Sud Soudan Djouba taw kadi ganduɗa ko kasomo Djouba caggal on nde dadiɓe jeehi e nder cuuɗi kaso ɗi gam ƴewde so tawi ɓen sukaɓe toon ɓe ngala ko wiyete drogue woni huuɗo bon koko kame laɗɗe kala ko ɗon tigui ɓen sukaɓe toon ɓe mbawi jaggudeɓe kamɓe dadiɓe tonguiɓe ha tiiɗi koma renforce nodda kamɓe kala ɓe mbawi jagguede kono kam hay goto e mabɓe dañano dogde toon to Tunisie kuulal hirtolelo hesɗitinama caggal noon wonande kay guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi caggal jangguji musɗi banno toon e nder palasuji ha ganduɗa wanguiyankoɓe hewɓe mbasi toon pittali men guila nden e kala saaha kuulal hirtolelo ene waɗe e nder leydi ndi oɗo saaha noon kuulal hirtolelo hesɗitinama ha ganduɗa ha diwa oɗo saaha mo gonɗen beele kadi nden kay kisal ne ɓeydo e nder leydi Tunisie. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Afghanistan Mexico États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jabiri koto leydi Afghanistan puɗɗortoɗen Afghanistan ene ɗamini yaade sumgoji taw ko sumgoji sarɗileji leydi ni ñande nogas lewru gonɗen ndu mawɗo fedde sebbitiɗe ɓe taliban tawateɗe e nder leydi he o waɗi erango faade dendagal pelle cebbitiɗe tawateɓe e nder leydi he ha tengti e mujahidine en nde ɓe mbaddata janguji mabɓe beele ɓe kada sumgoji ɗi rewde lawol o waɗi erango noon nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe ɓe mbasa toɓɓude jamureɓe woni ɓe ndentoɓe ɗo witeɓe civil en ɓe ndento ɗumen yoɓe tobbu laamu Afghanistan ɓe tobɓa kuninkoɓe dowlaji dentude Amérique tawateɓe toon e wallidiɓe mumen kala e oɗo saaha joni noon ɓiyen sumgoji ɗi ɗamini wadde ko ñande nogas lewru gonɗen ndu ha joni kabaruji men joolam jabiri koto leydi Mexique paaɗen gorko goto e joom suudu mum mbiyama teepa e nder boowal diwoje e nder ngoɗo wuuro wiitengo Ecatepec ene tawe to rewo leydi Mexique ɓe mbiya teep noon tawa ɓe tawra ko terɗe tawa terɗe rewɓe waraɓe terɗe mumen ɓe tawra eɓe tumano noon yoɓade pittali rewɓe sappo eɓe tumano pittali rewɓe sappo yoɓade pittali mumen nden noon ɓe tawa ɓe tawrama kebde terɗe rewɓe ɗe ko ɗon tigui ɓe nangga luskoji mbaɗama noon e nder galleji ɗi tawa kadi ko galleji ɓe tumanoɓe tawa e nder ɗin galleji noon gueɗe kewɗe taw ko terɗe rewɓe tawama hen ɗe hen ene mbaɗa e nder siwoji taw ko siwoji dalli ene waɗa simon ɗe hen terɗe ne mbaɗa e sasiji ene mofta e woni mbusuji ene mbaɗa e nder frigoji e nder congélateur uji fedde e gotago windere nde loni nde holliri tigui e kala hitande nde holliri e kala ñalawma e nder nde holliri e kala ñalawma e nder leydi Mexique kala ñalawma ko famdi foof rewɓe jeeɗiɗo pittali mumen ene jooɓe ndeɗo fedde noon taw ko fedde nde wona lamankiri woni fedde witede ONG fedde wotere ONG nde holliri tigui e nder dowlaji e nder leydi Mexique nde holliri tuggi lewru janvier 2018 ha lewru mars woni tigui e nder lebbi tati nde holliri temedere e capanɗe jeetati debbo warama e nder leydi he tawa kadi terɗe mumen taƴa nden noon ɓeɗo yimɓe ɗiɗo nanggama ko nden tigui yoga e yimɓe Mexique naɓe jippe booli ha tengti rewɓe ene mbaɗa seppoji mumen hollirde mette mumen e wargoji mbaɗi ni ene mbiya kadi yo wargoji rewɓe e nder leydi he yo dokko koto dowlaci tentuɗi Amérique paaɗen kavan nokko ko mennoɗo wonde
avocat Donald Trump hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni noon o suɓama yo won hoorejo suudu ñawirdu ɓurdu tewde woni président de cour suprême ɗum noon woni ni mettere mawde no fewi yoga e Amérique naaɓe ha tengti e rewɓe ɓe noon mbaɗi seppoji mumen hollirde mette mumen saabu kay kanko biyeteɗo Kavanaugh ko cuɓaɗo yo won hoorejo suudu ñawirdu ɓurdu towdi e nder dowlaji tentuɗe Amérique omo tuuma wadde viol e ko wiyete agression sexuelle e debbo goto ɗum wonno ko hitande 1992 koto dowlaji dentuɗe e Amérique ha joni keɗɗoɗen kalen noon e oɗo tana musɗo badɗo toon tawa kadi tana o waɗi ko nder wuuro Sara New York e nder ngoɗo wuuro wiyetego sohari ko wuuro wango ujunnaje tati fittandu e nder ngono wuuro noon ene taweti wuuro ngo ne tawe temedde 1.5 kilométre banggue rewo New York ko beelamma yangue noon laatiti toon tigui sunare ñande asetta ɓennuɗo sanga 14 heures waktu dowlaji dentude Amérique e ngan sanga Fouta ene woni e 18 heures mbiyenna 6 heures kikiɗe ko werla goto mo hinde Limousine jolluno 17 invité yentude chauffeur woni 17 fittandu tawa kadi ko wonnoɓe e beelamma yangue e wonnoɓe invité nden tigui wonnoɓe e goudron to goudron ngaji pattata kolla tigui no annama alkulal ta woni lettre T ko ɗon tigui Limousine o nde ari ha o yetti ɗon mo fonno ustude vitesse makko ha kiloji 25 kala heure woni 25 kilométre à heure o marka stop woni tigui o daro o daara banggue makko ñaamo e banggue makko nano so tawi ala werla arata nde o fuɗɗo virde kanko noon o waɗani ɗum e vitesse mo adduno ko ɗon tigui o sikki lawol ngol koko jokki ko ɗon o yalti goudron ha laaɓi o mabɓoyi e magasin goto taw kadi ko magasin kewɗo yimɓe e sanga mo umme goudron mo mabɓoyi o magasin yimɓe ɗiɗo yarannoɓe koyɗe o yoɓima pittali mumen yante 17 neɗɗo woni 17 invité o e yimɓe kanko chauffeur o 17 yarannoɓe koyɗe woni yimɓe nogasa mbasi pittali mumen e accident o ñande asetta ɓennuɗo ɗo henene o dowlaji tentuɗi Amérique noon wayri hebde accident mbaɗo ni kamɓe foof e hewde werlaji e hewde ɓesgu ɓe mbayri hebde werla baɗɗo mbayri hebde accident mbaɗo ni mbaɗo ni hewde mayɓe ko guila 2009 jolam jaɓeri haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon Sar Abdoullahi